on calminama yiɓiyankoɓe ayaw pindi média noon ko radio e télé o e heeɗiyankoɓe e yeeɓoɓe ɓe jettiɓe jarnimamaɓe ha tengta yewtere mabɓe e lewral communication caggal jetten Allah julɗinaniraɗo jetten jigna e men serna men seeɗa mumen ɓe jettirtede lewral communication ɓe ganduɗa hande hewɓe mabɓe nan toon to Dakar mo Medina Gounass yetti alaji Abou Ndiaye alaji Ousmane Makali alaji Hammi Amadou Ly wondude mo ganduɗa ko Hamad Ali Thiam omona mbolo dayani yaade alaji Abou Gaye nanɗo jooɗi dayani yaade enen dayani yaade kono équipe lewral communication nan toon sabu Hammi Amadou Ly nan toon Ousmane Makali nan toon goto fof koye média woni Djiby Dieng équipe Pinde TV nan toon en calmini ɓe juurimama ɓe jarnimama ɓe ñagade ɓe yaafuya so Allah lamɗo jaaɓi hande ma garɗeɗo tobɓe ko adi foof hanke ɗon gandi ko jabtugol namde société civile mawɗo leydi ndi président Macky Sall jabti to dowlaji denduɗi Amérique e tuma nde wonne ƴamde lefol laamu wonde koolaɗo kuuɓal ONU e saaha nde won yimɓe hewɓe Sénégal naaɓe ha tengte lundiɓe ɓe jaadani hen nogas e tati ujunere e ko nandi hen yimɓe winduɓe signature uji gam haalde badboniyankagal baɗagal e holko président Macky Sall jabtima e ngar hen ko wona ɗum ko Sénégal no mawnen duuɓi temedere ɗi maître Abdoulaye Wade mawɗo lundiɓe Sénégal lundiɗo duuɓi nogas e jeegom mawɗo leydi mo ganduɗa eɗen gandi ɓurɗo hewde duuɓi gaccuɗo tawi ko Macky Sall ittume laamu duuɓi temedere ina mawɗine hol yande men hen ko wona ɗum ko kestingol ko wiyete ko Pastef garde Pastef Ousmane Sonko waɗi remaniement won hokkaɓe galongaji won ɓeydanaɓe holko saabi ɗum mayga hen so Allah lamɗo jaaɓi hakkude e Diomaye coalition Diomaye président e Pastef holto tolni mo kala nana feŋe peŋde gam yidde darnude landa ha ɓuura tidde ko faya e toɓɓe to banggue local e ko nandi hen sekoma an e Vox Populi holliti caggal ñippugol jeegu carte wonde lande mabɓe o ina leeli koyngal seeɗa omo yawi to banggue ha joni wonde ɓe lundiɓe noon ko Vox Populi jaade haali ɗum en keɗima so he Babacar Fall RFM matin haali hen ko wona ɗum ko yettuɗo on e jarnade on jetto jiguiɗo fuɗɗimolaɗo haali Mohamed Jim dañani tawtede ɓi men ɗe jettama ɗe jarnomo omon e lawol faade Dakar garɗen koye mawɗo o hono Pa Abou Gaye no suwaɓe mbiyata ni Pa assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tokar mi salmitima mi juurimam calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe kala e wiide yaaɓe dakaɓe yo Allah nawɓe e dow jaam ɓe tawa toon jaam ɓe garta e dow jaam ɓe tawta en kadi enen ɓe dañani yaade ɓe e jaam nde tawno yimɓeɓe ko lomtodiroɓe tan ɓe jahatto ɓe keedga ɓe keddoto ɓe paaya ga en yimɓe foof mbawa yaadude yimɓe foof kadi mbawa heddodade kono noon sinno ko saago goto foof ene yiiɗi yaade hawrutoyde e ñalɗi alliyankoji gonɗi toon to Madina Gounass to henna fodde balɗe sappo taw ko dewe Allah mbaɗe he toon ɗum mo kala yiiɗa luutede ɗum fodde kilométre uji sappo hakkude Dakar oɗo dakete ɗo e wuuro Madina ngo ɗo woni ɗo henna e jeeyaɓe Allah fottoɓe toon ɓe yimɓeɓe no ɓe mbayi hewde ni nguleki ki tampere nde nangue ngue keneli ɗi e foof haɗani yimɓeɓe kala nde saaha o heedi mo kala diirata ummo e nokku muɗum woppa climatiseur uji woppa ventile uji woppa ñamele dakmude gulɗe belɗe fof yaha toon gam torlikinoyade e ñaagoyade jomiraɗo joom baɗe bawɗo rendude e halifa o woni ceerno Amty Diane Ba en noddandu ndo ceerno mawɗo nodduno woni ceerno Alhaji Mouhammad Seydou Ba nodduno toon to Madina Gounass so yimɓeɓe en notoromo e nduɗon noddandu ɗum ɗon noon eɗen beltanoɓe eɗen keydiga en e jabde dowuji duweteɗi hon ɗi kono noon ne kadi enen kadi eɗen neldaɓe do eɗen mbiyane kadi bandiraɓe bisimilla mabɓe yewtere mabɓe lewlawal communication. Fatou Moussa Ndiaye jogui kaɓede nde Djiby Dieng woni ko toon ɗo ganduɗa koto Dakar to heɗele won kabama keɓɗen Dakar seeɗa hayso tawi wona kaba mawɗo no fewi kono noon ndeno hakkillaji fof nan toon so fuɗi jolli toon tan no foti ɓe kalda eyyi ko kewi toon ko jamma hanki o hedde minuit jamma won cuumu waɗi hon cuumu ngu noon haydara ala ko bonni kam to banggue pittali hay sinno tawi won gueɗe kutorɗe ɗe ganduɗa hono kake bonɗe hen walla ko wayno won ɗin berteteri kadi ɗum o wona jeygol ruppiti ala ko coup de circuit waɗi ko courant o ko kañum woni eyyi ko courant o lampa muɗum kañum fetti waɗi hon cuumu kono ɓoytani muɗum ɗum heɓinda wawi dartinede cuumu ngu kam juutani kadi ko bonni ko kadi hewani eɗen mbiya tan yo Allah hannan en ɗo worode nde togar
a jarama yimɓe jogota fayre sababu nde réseaux sociaux ji ɗi yimɓe nana filme nana beddo jayniyankoɓe gona jayniyankoɓe mo anda ɗo filmata foof emen cawi aduna hen no mbiɗa ni cungo ko hankkede min wi place banda men roso roso saint liwinaɓe koye dakaji muɗumen ɗiɗa dakaji mumen ko kum sikkito banggue kuwa o ñagade bandaɓe kamɓe ɓe to rentade Allah waɗi sappo pompe darima hen ɗon tina no fewi ñippama ala ha joni fittande heddi hen yo Allah hanɗo o worde noon toya bisimilla mi haalino toɓɓe ɗe ko adino hannde kam waɗi yooɗi ɓe daññantoma eyyi tokara toɓɓe joni mbaɗi wadde ségrégation eyyi oɗo de ko bani meɗen debbo ne wiye Pullo Niass Pullo Niass jeeya koto cuuɗi meɗen Wending Niass kam woɗɗata Wending eyyi ko Wending najo to banggue jinnaɗo makko gorko to banggue yummakko ko baalal najo walla ko woccinajo donc ñande aljuma nde koto makko kiiroyɗen omoni ɗo henna ɗo ñagga ɗo henna ko toon hoɗi sara école Aliou Sall nde tawno noon ko debbo dariɗo gila hanki debbo daraniɗo kala ko fati e ɓamtare mbawi wiide kanko Pullo Niass o ko opératrice économique nde tawno omo dillanno ko fati e ñootol joguinoko atelier ji makko couture o ñootatno mo itta ɗo comci ñootateɗi gayne Afrique o nawa ɗumen Europe o nawa ɗumen Amérique ko ɗum o waɗatno yeehi ha ɓooyi o watti sodde hon otoji omo adda ga henna adda e Sénégal nawa Mauritanie ɗum ɗon foof ne kadi omo jokki hen ha hande one kadi o ɗuminen kadi jaɓɓal gongal kadi wadde hen ko fati e boulangerie pâtisserie hande o mo jogui boulangerie pâtisserie mawɗo mo ganduɗa hoore maɗa nan ɗon ɗo croisement ñagga ɗo sa ɓenni ɗum faade Bambilor ɗon o woni koye dow tali he tan tene kadi ko ɗum baɗɗo fayida no fewi nde tawno ko debbo dariɗo tigui rigui ne kayni bon en bayrodirino e makko noon ko kanko laknoyi en hawo yiiti en ha ñande aljuma ɓenno ɗo won guiƴi meɗen goto arno ɗo no ummorino to banggue Mauritanie garno ɗo foftere ne wiye comme Adama Diaw Dia eɗen calminamo kankone eɗen calmina hono joom suudu makko gonɗo ɗo henno o woni Nogaye Diop mo ganduɗa jeeya koto cuuɗi meɗen Mbagne kañumen jeyno sababu o ha kanko Pullo o wi wonde omo nanami omo yiiɗi yiidemi Allah waɗi noon ñande aljuma nde jaaɗen calminoydemo kiranoyɗenmo hirde ndene kadi waɗi fayida yewtama yitodirama kadi famodirama nde tawno ko debbo dariɗo kadi tinɗo hoore muɗum kanko Pullo Niass o eɗen duwonomo e darde nde o dari nde ko woni e dow muɗum ko kala debbo ene foti ñembude ko waɗata ko hen nde tawno eɗen gandi hande o so tawi wiyama aduna o ko aduna rewɓe waɗi ɗum ko debbo darade so tawi debbo daraki wiyatake aduna ko aduna rewɓe ɗum ɗon noon rewɓe ene moƴƴi ñemba e baɗono Pullo Niass walla ñemba e baɗono hono sohna Fatimata Bocar Baba Haran woni sohna Mariame Ba ñemba e waɓe no muɗumen ɗum ɗon noon so tawi jomumen ene mbaɗa ko way noon tan ene haasi daña ɗo nangti daña kadi ko dartude daña kadi ñembuɓe ɗumen Tokar a jarama miñumen Abdoulaye Daouda Diallo ne jogi wadde tourné so Allah lamɗo jaaɓi ñande jeenayyi nde ha sappo e goho sen jumani ñande jeenayyi ha sappo e goho lewo mai e nder commune Bokke Dialloɓe Abdoulaye Daouda Diallo ancien ministre maire commune Bokke Dialloɓe ma uddi nokkuji kewɗi ma wonko ƴewta ko fewi ma yaha wasaki waɗa ko waɗa toon cikkitte ferlo e cikkitte Bokke Jeguesa ha to ka woyndu ma yeyta salde o waɗa ko uddita toon wendu Thile Layki Bokke Nammadi Ndiayen Fulɓe toon to Gaye Kadar to Bokke Mbayɓe to Bokke Salsalɓe ma yeehe ha joni to Bokke Dialluɓe hono école de Bokke Dialluɓe Tuggu Kama yaltude e Bille ma yeehe ha joni toon to nokkuji men toon to nokkuji men toon to Guyto to banggue dispensaire ko nandi hen wadde gueɗe kewɗe ma Abdoulaye Daouda Diallo uddi ɗum mawnina ko mano ko ñande jeenayyi ha ñande sappo e goho lewru mai so Allah lamɗo jaaɓi noon to kadi en jetti suwaɓe men ɓe ganduɗa ko mai kawtal suwaɓe janggoɓe ɗuɗal jaaɓi ha tirde Amadou Mokhtar Mbow o ɗandi toon aɗa wowi toon sawa ligganoma toon en jetti Moussa Amadou Sarr kañum ardino toon sukaɓe elwaji ɗi garɗo ñande Allah nde salminde en e juurade en e yettude en e gardugol Ali Sow mawɗo mabɓe o on koɓe jogo e wadde sallah lamɗo jaaɓi ko ñalawma pattanlamo ko fate pinal ko fate ñandugal kamɓe almuɓe janggoɓe ko ñalawma baɗɗo fayida no feewi en jettiɓe ñande Allah nde ko ɗo ɓe ñalli en ñalde mabɓe mo yettani sababu yetta Allah sababu o ko ɓimen ɓi leñol ngol hono gordi so toka gordi hamma yerel mo ganduɗa bamum ko nga e deɓe so yo Allah yirma ɗum yaafo ɗum han aljanna nga e deɓe so Ousmane Yero Moel
ko cannajo e nder sannaɓe bakewinaɓe ko cannajo sampirnajo ɓiɗɗo artiba mum gorde artiba mum kanko woni sababu o ɓe gari ɗo ma ɗum mawnini so Allah jaɓima e nder hen enen foof dande tinde dande wonde fayida no fewi no fewi no fewi ɗum noon gorde so a salminama kanko woni sababu o bamum takko to sel en jetti cuɗɗi makko ono selli paam so Allah lamɗo jaaɓi ñalawma fulɓe foof ko dendagal janggoɓe université Cheikh Anta Diop Aline Diop Assane Seck e dendagal ɗo ɓe mbawi wonde ha yetti université Amadou Mahtar Mbow a meeɗi wonde toon bisimilla e tokara ɓe tinnima kono won tan ko mbasiroɗen ɓe kamɓe sukaɓe meɗen étudiant ji ɗi henna so tawi ɓe pellihi ɓe coosi dental mabɓe ɓe mbi ɗum MEF mouvement élève et étudiant fulɓe yoɓe notito inde nde henna woni notitade inde nde wona tan jooɗade hitande foof tan organisé ko wiyete des journées culturelles ƴetta tan kalisaji ha heewa mbaɗa hen taw koye ñantule han e caccacara ko gonga ene yooɗi ko gonga ene weeli ko gonga ene artira hakkillaji yimɓe yahannoɓe gartira ɗumen e nder mabɓe kono eɓe jogui gollal mawgal ngal ɓe poti wadde MEF nde jibina walla dental ICAD nde jibina gadinoɗo ardade ɗum o won combat moɓe joguino e oɗon combat kamɓe so tawi ɓe gaari eɓe continue yoɓe continue e oɗon combat windude e pular haalde e pular janngude e pular par ce que ɓen nde gaari nden on saaha ene liggodirtuno e lewlal communication e ɓe jehino ha ɓe dañi taɓande e nder wonɗin organisme uji gonɗi ɗo henna surtout ko fati to banggue Sonatel to banggue serveur muɗum vocal eyyi appel aji ɗi henna yeehi ha Sonatel fuɗɗi hankkadi wadde recruté yimɓe taw ko jabtotoɓe haajuji clienteɓe e pular sa noddi tan mbiya wonde min nanta wolof walla mi nanta ɗum ɓe gaddanma kaalo pular kalda e muɗum pular hay sinno tawi ko pular ñawɗo kam ma dañ mo kalduɗa pular o kono kamɓe ɗum ɗon fof ɓe goppi message uji mabɓe bindedirta ɗum koye wolof texte uji mabɓe koye wolof ɓe mbaɗata koɓe kaalata ko ɓuuri hen hewde koye wolof ɓe mbaɗata ko ɓuuri hen hewde sa nani hen en ñawri hono noon par ce que koko teskiɗen e nder mabɓe yoɓe gartin ngal ɗon jaɓɓal yoɓe bindodir message uji mabɓe e pular hay sinno ko pular ñawɗo yoɓe bindodir hen so tawi ɓe bindodir hen pular ñawɗo so ɓooyi maɓe dañ waɗanede corrigé ɓe mbawa wattude windude pular celluɗo o kaalowo pular ñawɗo so ɓoyi tan o watta sellinde par ce que ɗemgal ala ngal garɗa tan pinɗa subaka mbawɗa ɗemgal a ekkoro sa ikkeme ɗemgal ngal ha mbawa ɗum jaɓɓal mabɓe ene yooɗi ene feewi kono ko wonno hen ko yoɓe gartir ɗum hen so windude ɗemgal ngal e texte uji mabɓe e ɗumanaji mabɓe fof kala koɓe bindi yoɓe mbaddu hen pular o enen ɗum tan woni ko mbasiroɗen ɓe nder hen ñalawma oɗon ko ñalawma meɗen ko ñalawma fulɓe ko ñalawma fofoof donc eɓe poti darade ɓe tinno hen ɓe ganda wonko ɓe dontini koɓe dontini ko won ardinoɓe ɓen won ko mbanno kamɓe ɓeeɗo ɓe gaari kamɓene yoɓe jokku woɗɓe kadi so tawi gaari kadi kañumen kadi mbawa lomtade e jaɓɓal ngal ɓe jogui ngal a jarama godi so nani faami fanniyankoɓe banggue anglais banggue espagnol banggue arabe pula o ko hen ɓe jeeya hen ɓe jibina ko fuɗɗi ko yo jokke ɓendaɓe tawtoɓe hen jetti ɓe jarimamaɓe jetti godi so godi Hammadou Yel e bandiraɓe barakejinaɓe kala e ɓesgu gaydeɓe fatimaɓe foof kamɓe fof e jettiɓe e jarnimamaɓe toka président Macky Sall hanke dowlaji denduɗi diwan Amérique e yesso société civile o ettima dallinde e hollude ko saboto omo ƴamal lefol laamu ngol o holliti wonde tumamoyeji paaɗe makko ɗi o yeddi ɗumen o itti o fawi holliyandema hen e discours président Macky Sall e togata ko adi foof ko kanko Macky Sall o holko tuuma e holko ɓe tuumimo ene moƴƴi ɗum ɗon ande heddi ko ɓe ƴetti kamɓe ko tuggude e hitande ujunnaji 2021 fay hitande ujunnaji 2024 ko ɗum woni e fitinaji badnoɗi ɗon ɗi wonde kanko Macky Sall ko hen fodde capanɗe jeetato pawɗi innama aade pittali muɗumen keddi e nder hen ɗum ɗon noon ɓeɗon mayɓe ɓe ko kanko Macky Sall saabi mayde muɗumen saabu ko kanko rokki yamirore wargo muɗumen mere ko gonga walla wona gonga ko wawi hen wonde foof kam nani ɗon kaɗon haala ɓooyi haalede kanko Macky ne kaɗon haala kaletano ko o jaabaki e makka kono hande o jabtima haala ka holko jeeyi sababu o jabti haala ka hande jeeyi sababu o jabti haala ka hande ko wonko yiiloto ko leydi Sénégal yaadani hen ko ɗum woni fof ko ɓuri hen hamnade e hersinade leyɗele Afrique ɗe e nder 44 leydi walla 45 leydi kañumen fof so tawi ndendi fodde 44 leydi mbi wonde emin jaadi e makko e candidature makko gam ardade hono fedde gotago windere nde henna ɗum ɗon foti ko welde kala ɓiɗɗo Sénégal naajo fotani mettude ɗumen hay sinno tawi jomum wonko joganinoɗamo e bonande wonko joganinoɗamo e mettere ganda kam ɗum ɗo henna hankkadi natti hakkude maɗa e makko wonti hakkude leydi Sénégal e aduna o
wonti hakkude ɓiɗɗe Sénégal naajo e population monde entier ko ɗon gueɗe ɗe tolni wadde noon ko heewi foti ko woppede kono noon ko heddi ko nde tawno kulhuli ene goni e nder hen kulhuli ɗi koto banggue lundu ha joni kam en keɓani haqiqa en keɓani taw haqiqa kono noon ko pular wiyata ko hulko laya sabu kanko Macky Sall tuggude nde o wiya wonde ko candidat e fedde gotago windere nde fewde ñallangal hande en nanani président haali hen en nanani président assemblée nationale haali hen en nanani premier ministre haali hen en nanani hay goto so wona lawol goto tan ministre des affaires étrangères haalino hen seeɗa en nani ministre de la justice haalino hen seeɗa en nani woɗɓe ko wayno Aminata Touré en kaaliɗo hen ɓenne ko kaali ko eɗen mbawi goto e muɗum fof haali koye fittande muɗum wona ko woni e cadre laamu wona ko woni e yamirore laamu jomum haalani e konngol laamu haali koye konngol hoore muɗum so tawi woni ministre des affaires étrangères wi wonde kanko Macky Sall o wonata candidat hol inde nde o haali mais o haaldi ɗum ko en tant que ministre des affaires étrangères ono ministre de la justice so tawi wonde Macky Sall jaafoɗon ministre des affaires étrangères yo yaafo so tawi woni kanko Yacine Fall ministre de la justice o jooɗimo wi wonde Macky Sall wonata candidat e fedde gotago windere nde hol e inde mo haali mais o haali tan ko inde makko kanko tan Yacine Fall wondemo dawriyanke wondemo jaaɗo e landa Pastef wondemo neɗɗo Ousmane Sonko ko ɗum tan o haaldi ɗum walla o haaldi ɗum ko sababu nde lefol ngol o jogui wondemo jaagoɗo kalfinade ko fati e ñawoji mais koye ɗum o haaldi ɗum ɗonne kadi alay saago yimɓeɓe mbawa sernude ɗum kanko Bassirou Diomaye Faye ha ɗo ala ko nana ko haali hen cabinet makko hay goto nanaka haali hen ko fati e candidature Macky Sall mais ko noon foti wonirde walla ala en nananine kadi to banggue assemblée nationale to ene kadi kanko président assemblée nationale walla bureau assemblée nationale kañumne kadi jooɗi haali hen eɗen nana noon député ji ɓe gandanɗa hoore maɗa ko waɓeno Abouga en goto fof haala tan ko weeli fittande muɗum ɗum ɗo weladimi tan mi dartoro oga banggue ɗum ɗo ene weelimi mi dartoro sengo ngo heedi ngo ko ɓen tan woni ko nana hen ene kaala hen heddi noon ari ha ɗo ɓe mbi wonde capanɗe jeetato pawɗe bani adama kanko Macky Sall o saabima ha woni mayde muɗumen donc oɗon wawa wiyede wonde ene addoyo fedde gotago windere nde kono noon ɓeɗon capanɗe jeetato mayɓe ɓe holko wari ɗumen mete ɓe tawa koye nder galleji mabɓe ɓe mbara mete ɓe tawa koye nder cuuɗi yummiraɓe mabɓe ɓe mbara mete koye galleji babiraɓe mabɓe tawa ɓe mbara walla ɓe tawa koye bitikaji janani walla ɓe tawa koye magasin ngaji janani walla ɓe tawa koye station ngaji service janani walla ɓe tawa ko e nder nder jumaji walla ɓe tawa ko e nder karuji duppaɗi ha pittali keddi e nder muɗum holto ɓe tawa kamɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema wiyeteɓe mayiɓe holko wari ɓe holko ummini ɓe so tawi en ƴeewi e kanko Macky Sall o haali o wi wonde kanko ko won yinnoɓe hebde leydi ndi taw keɓiri ɗum koye fitina ene fof eɗen gandi ɗum ala mo humpi par ce que neɗɗo so tawi darima an mbaɗa yiiɗi ardade leydi eɗen gandi ɗo henne neɗɗo wawa ardade ɗo leydi e Sénégal taw a rewrani ɗum kartal mi wi wonde onon sagataɓe leydi ndi goto e moɗon fof ko keblaɗo ha fotino ɓawo janggo oɗon timmi oɗon jogui sembeji moɗon oɗon jogui mbawkaji moɗon kala e moɗon tottaɗo ɗo joguitari hande o ene wawi yaade ha nokku naggam felloya toon oɗoni ɗo henno kon sagataɓe fami so tawi on dokkama ɗo yamirore oɗon mbawi yaade taw on président nder galle lamorgo loppiton ɗum toon naggon ɗum mbaɗon ɗum kette hono no Samuel Doe waɗano ni oɗon biɗoɗo noon on kañumne holko woni hen responsabilité muɗum kañumne e nder mayɓe ɓe hen ɓen ɓe won noddi ha notimo e nduɗon noddandu jeehi ɓe kanko nodduɗo holko woni hen responsabilité makko e noddandu ndu o nodduno ndu e kadi force de l'ordre wiyeteɓe ɓe wona eɓeni e leydi ndi eɓe jogui kaɓirɗe mabɓe eɓe jogui fofo mabɓe holko haaɗi ɓe finde subaka tan ɓe ƴetta moɓe poti fo ɓe pella ɓe mbaɗani ɗum ko haaɗi ɓe wadde ɗum ɗo koko ɗum haɗnoɓe wadde ko ɓenni ko kadi wona ɓe gandanɗa hooremaɗe wiyeteɓe mbarama ɓen hol nokkuji ɗi mbara est ce que nde ɓe mbara nde koye yeeso force de l'ordre ene dari ɗon walla ala e hol nokkuji ɗi ɓe mbara e wiyeteɓe mbarama ɓe tawaɓe e nder bis cocktail molotov werla e nder bis huɓɓi pittali keddi hen mais ɗum ɗonne ko force de l'ordre waɗi ɗum e gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hooremaɗe nani e nder hen Macky wi wonde kañum ko wawa yaade woppa leydi ndi ene woni e fitina ene woni e caɗele ma ƴeew peeje ɗe waɗata ha jaam wawa dañede suɓgoji juɓɓine kañum wasa jeeyede hen kala mo Allah totti laamu ƴetta koye nder ndiɗon mbaadi o waɗi kono noon ɗum ɗon wawa gasde wonɓe gandanɗa hooremaɗe ko jaggaɓe ɓeɗon ƴeewe holno ɓe ñawrete ɓe jaafe lawol no rokkimo ɗum
wana laawol dokkugol mo ɗum ngol koye ngol raawol o rewi o yaafni ɓeeɗo ha Bassirou Diomaye Faye wawi wonde hannde o président de la république so tawi o yaafanoke ɓe hannde o tawatno ko eɓe nayi kasoji par ce que en ganda hol keɓornoɗo laamade kamɓe jeeyatake hen ene wawi taw kanko mo woni laam ene wawi taw o wonani e laamu kono kamɓe ɓeeɗo kamɓe laamotonoko so tawi woni o waɗanoma no adani ni no fonno yarude adani ni hen kono ɗum ɗon foof e waade noon ko waɗi kone kadi wona e makko fuɗɗi ko guila e hakkude Senghor e Mamadou Dia fuɗɗi ko hakkude Abdou Diouf e woɗɓe ɓe gandanɗa hono ɓe o laamudino ɗo henna ɓe fuɗɗi ko hakkude Abdoulaye Wade Idriss Seck en eko abbi e muɗumen arti hay Macky Sall Karim Wade en eko abbi e muɗumen arti kadi Macky Sall e kamɓe ɓeɗo henna wonɓe ɗo henna e hande ɓe donc to banggue yaafuya laamu wonande naggaɓe e kasoji taw ko tumanoɓe bonande ɗum wona e Macky Sall fuɗɗi wona e Macky Sall ne kadi haadar e ɗo joni ko kamɓe kalno wonde yaafuya baɗaɗo woni loi admission Aïssata Tall Sall haali ɗum assemblée nationale hanki ɓe gonano e laamu ko Macky wonno e laamu yaafima ɓe mbi wonde ɓe jiiɗa koɓe jaafa koɓe jiiɗa hande ko kamɓe goni e laamu ɗum ɗon kay ko ɓe jiiɗa yoɓe gartir kuulal ngal ɓe mbiya kuulal ngal yo firte ƴeewe est ce que nden kamɓe mamone mabɓe nanɗo monsieur le président de la république walla monsieur le premier ministre ɓe ƴeewa so tawi maɓe nan ɗum walla Yacine Fall so tawi ma nan madame ministre de la justice so tawi ma nan ɗum nanata heddi noon ko kamɓe jogui hande o kanko Macky ko wiɓe ko wonde o ɗaccata leydi ndi ene bono koye nder ndin mbaadi waraɓe ɓe ala hen mo yamir yo war par ce que kanko wonno président de la république ko gonnoɗo wondore nde wondi nde ko mawo ɗowto kuule e sarɗiji leydi ndi mawo reen ɓesgu leydi ndi mawo reen ngaalu ngu mawo teddin ɓen ɓe ganduɗa hono kañumen jogui kala ko fati e ñawoji e sariyaji leydi ndi donc koye ɗum o wondi o wi koye ɗum o heddi koye ɗum o heddino ha hande ne kadi koye ɗum o heddi ɓe jabtima ɓen berlimamo namde goɗɗe aɗani to banggue admission o haali wonde yooɓe mbayru kuulal ngal ko kamɓe jooɗi e laamu hande o haydara ala ko baariɓe haydara ala ko faddiɓe kuule ɗe ɓe gaddoytoto henna wonde article 29 article 30 nawde ɗum assemblée nationale yooɓe naw ɗum ɗo kay adi article 29 article 30 ɓe nawata par ce que wona ɗum woƴiɓe hande o ko bonnude to inde ƴewde kamɓe ganoɓe kisirta e hande o kanko ha joni Macky Sall e nder hen ɓe garti e makko ko fati e alhaali gorkati débat hen ɓe wona ɓe namdimamo e nder hen so tawi o ardima fedde gotago windande ko fati alhaali gorkati débat hen holno jagguirta ɗum o wiɗo gonnomi hanke heccanke ha hande ko ɗon goɗɗi no nanguirnomi ɗum hanke ha hande ko noon nanguirmi ɗum kala leydi ene jogui ndimagu muɗum ƴewde kañum e gurdam leydi muɗum ɓesgu muɗum holno wurdata donc kala leydi yo woppide e ndimagu muɗum e sariyaji muɗum e kuule muɗum ƴeewa ɓesgu muɗum holno fotata wurdude taw koye dow jaam e dow cellal goto foof teddina goɗɗo on goto foof hormo keddi ɗon kanko ko ɗum woni ko gonɗini omo gonɗini sariyaji kala leydi sariya muɗum omo gonɗini ɗum omo jaaɓi ɗum omo gonɗini kala leydi fodde muɗum e darde muɗum e to banggue ndimagu muɗum omo gonɗinani ɗum donc kanko ne leydi makko yo woppe ndimagu muɗum e darde muɗum tokara jiɗmi artude koye gueɗal gotal jiɗmi wiide ko keɗiɗa ko an banggue tumamo yo kalɗa eko Macky jabti ko mbiɗa jogui jorto dalilu mo waɗi o hokkudemo taaɓo o wona gardiɗo walla yettuɓe ma mbi o waɗi ɓe ina wawi falade mo janggo ɗon eyyi min e yiyandam par ce que mi yiyani haw yedduɓe mo woni ko mi yiyani yedduɓe mo ɓe tagui mi wiide mi yiyani yedduɓe mo ɓe ko holɓen hol yedduɓe mo yeddima ko ɓe gandanɗa hoore maɗa nani toon to États-Unis d'Amérique ko émigré ji situation muɗumen réglani ɗum ko haala ala no heɗanmi alama non ko kamɓe no fattan yaaf mbasen mbawa soto en cowat haali mbiɗa ɓe mbaɗi ɓe calima so mawɗo leydi salima haalani gadduɗo jagoɗo haalani wasade ɓe gondi ɓe ndendini ha woni somi yejjitani capanɗe jeew walla ko ɓuyi ujunere winduɓe toon wiiɓe nangaɓe joni an namdimami koko tumamuyaji wiyaɗi e makko ɗi eko jabti ko beele eɗen ɗamini mawo yawtu walla makko jogo waɗoy ko ɗum woni ko jiɗmi wiidema ko mbima wonde ayi wiyeteɓe bindi ko wiyete pétition o ko pétition o liste o hay goto yiyani ɗum ko kamɓe tan kaali ko Mola Morgan en tan nana goni États-Unis walla ngala no ngal wiyatano ni kadi nan toon tan binoɗo wonde ko kañum waɗi financé cocktail molotov dewle boni hen pittali keddima e nder muɗum galleji duppama hen waɗini waɗitini ene yaafno ko on ha hande o
ko kañumen dari toon ena kaala holi kanko kaalowo holko woniri États-Unis holko woni liggey makko holko woni darde makko kanko oɗon kaalowo hande o biɗo wonde e hanki ɓe darima toon ɓe mbi wonde ɓe jahata damal Nations Unies pour wadde toon seppuji mabɓe wiide wonde loppete Macky Sall fotani jaade mbimi ko ɓeɗon mbawa hadde mum tene kadi wona ɓen mbawi faddade candidature Macky Sall walla ardade ɗum fedde gotago windere nde so tawi ko ɓeɗon tan kam Sénégal yo andu dañi ɓiɗɗo Sénégal najo gono secrétaire général des Nations Unies so tawi koye ɓeɗon wona ɓen mbimi ko liste yimɓe winduɓe ndendini kaali ha heewi sa gayni ɗon naten e toɓɓe amnesty nde beele nde amnesty o wattende o wawano waɗede ko wiyete ko amnesty sumu yaafuye sumu sélectif kono beele wona yaafudade foof lawol gotol nde beele ɗum ukkidani ha jibini ko jibini ko e ɗum ukkidani so tawi ko ɗum mbimi yaafugol cuptogol ngol hol supteteɓe ko holɓen jimi wiide ko laamu 4 avril so tawi ujunaji sappo coga ene suɓa hen ha sappo nagam yaltina taw wona amnesty général ko namnademo beele wawano waade e aɗa andi ɗum ɗo noon oɗo yaafuya e oyoto yaafuya wona gotum oyoto yaafuya ko yaafuya o mo gandanɗa hooremaɗa ko nangganoɗo tuuma ñaawa soka e ɓeɗon nangganoɓe tuuma ñaawa sokaɓe na waɗi ɓe gandanɗa hooremaɗa président ene yaafo ɗumen wonɓe président yaafoto anda ɗumen de ala ko doggol tan ngol addana e cimtol jomumen ko ɗum ɗo mbanno ko ɗum ɗo tagui ɗumen nanguede ko ɗum ɗo ñawano ko ɗum ɗo tagui ɗumen sokede président tugno e ɗum ɗon yaafo ɓeɗon noon ene wiiya barɗo hoore ala hen taw ko barɗo hoore amdan ene wiiya cimmotoɗo drogue tawi ko drogué trafiquant drogue ala e nder muɗum donc ene supta e ɓeɗon ɓe gandanɗa hono ɓe namdiɗa ɗo ene ɓeɗon ngala hen e heddi noon ko oɗo fannu ko fitinaji mbanno ko kareli mbanno e nder ɗiɗon kareli won moltinoɓe e kareli ɗi won moltinoɓe hen saabu en nani kala fittandu maydu pression ene ɓeydo fawade e dow président de la république Macky Sall en nani mbiɗo noon wona moltinoɓe ko banggueji ɗiɗɗi foof non moltinoɓe min mi wawa wiide ko banggueji ɗiɗɗi foof mbawmi wiide tan ko banggue heɗɓe e lundo ko ɓen mbawmi wiide saabu ɓe keedani e lundo ɓe mi nanani noddi fitina gaare mbardiroyeɗen mi nanani noddi wonde ƴette perlaji mon walla ƴette jasiji won mi nanani ɗum mi nanani noddi goto e moɗo fof ko sagata sembilo a famde ene dari e sembe muɗum so tawi tottama kaɓirɗe oɗon kebla ha timmuɗon mi nanani e wonɓe e oɗon saaha sengo heddi ngo woni sengo laamu ngo par ce que sengoji ɗi tan goodi wonɓe e lundo e wonɓe e laamu sengo laamu ngu mi nanani noddi ɗiɗon noddali mi nanani e sengo laamu ngu e oɗon saaha nodduɗo wi wonde kala e moɗon jaaɗo so fittanu mum heddima toon yummuma jiptin goɗɗo ƴewɓeɗon wiyanoɓe kala jaaɗo wara toon yummuma jiptin goɗɗo ƴewɓeɗon yimmiɗaɓe tuggude nde feedo ñallal ngal so tawi woni mumen cowiɗo saka jibina togata wiyanoɓe so maayi yummiraɓe mon jiptina woɗɓe ɓe an a wayrani nande inde an holno mbayɗa yaade inde an wa joɗima ɗo duuɓi ɗiɗi a yahani inde mbiya wonde hankkira en mbimi accani min meta koye inde abbitinade meta ko inde abbitinade ko hay habti banggue ɗi fof waɗat heddi goto fof si wono haɓori ene habtoyi wona banggue goto tan saabu ko neɗɗo jogui sa wiya tette juuɗe mum ma habto ha keɓta sa yiiɗi heɓtoma waɗ feeje ha keeɓa a jarama duuɓi temedere Ablaye Wade beele Sénégal na fof ne jaadi hen beele wayani no candidature Macky Sall o beele laamu ngu ɗo jaɓi yaade hen walla yadani hen eyyi aɗa andi duuɓi temedere Ablaye Wade politique nani natti e nder hen eyyi politique nana natti e nder hen woni politique nana natti eyyi woni politique nana natti e nder hen yimɓe hewɓe dañi ɗo duuɓi temedere hay goto muɗumen waɗirana ko hono dani nde tawno sa yimi wima politique nani e nder hen koko mi yiyata récupération politique nani e nder hen non heɗomi haalama kono ko jaggue goni jaggue a faami woni oɗo hol mbaɗanɗo Amadou Mokhtar Mbow hol mbaɗanɗo mum ala mbimi hol mbaɗanɗomo kay ɗo joni no fattan ɗo joni ko président de la république ko kañum noddiɓe kañum noddi PDS naɓe gaari duuɓi temedere Ablaye Wade ɗi mawniɗen ɗum holko waɗi ɗum no heɗo hami haalama seeɗa no fattan duuɓi temedere Ablaye Wade haysinno tawi wona kanko miiji ɗumen ko PDS naɓe kañumen goni e mawninde duuɓi temedere Ablaye Wade e nder duuɓi temedere Ablaye Wade ɗi PDS naɓe mbiya ene mawnine ɗi président de la république o ala hay événement goto mawɗo mo wawi organisde o profite e nder hen o organise ɗum ɗo o wiya wonde kanko woni baban ñalawma o goɗɗum ala hen
togar no heɗema haalani kalden gonga tan événement kay ko taw makki salo mais ɓe jahani ole wassesa oɗo wassese oɗo événement ɓe jaaɓi eɓe jaa hen wiide ko politique jaani haalde sabu Ablaye Wade ardanode leydi diine ko politique ardoyi ɓe jaaɓi kono ɓe kawjani hol yiyandema ɗum holko jamniɓe kamɓe namdoɗa eyyi ɗum noon woni ko kalantumam ko wona ka namde ɗum ko ɗum woni ko kalanmam ko jabniɓe eko jabni hande o président de la république noddude kamɓe yilirde mabɓe towde non heɗo togar fattan ala mi namni togar beele ko jomay nandeɓe ñuwo tan wi gaymi jomay ko kañum noddiɓe ɓe windan ɗum hay goto mabɓe windani jomay nandi ni tan noddiɓe ɓe jeehi ɓe noroyi ɗum par ce que nodduɗo o ene yiiɗi noddude nodduɗo o omo yiiɗi noddude noddaɓe ene jiiɗi noddede ko jiɗɗo bon wa a faami eyyi nodduɗo o omo yiiɗi noddude noddaɓe ene jiiɗi noddede par ce que o ala holmo noddi e événement ji wonɗin kanko Bassirou Diomaye holmo noddata holmo noddata ko mawɗo leydi ko ɓami noddude tuggude nde o jooɗi koyen est ce que yimɓe sappo meeɗi nohrademo wala hay goto ko ɓami noddude ko mbimam ko ɓami noddude ko jiyata dental makko ko notoroɓe mo ɓe est ce que ɓe timmi yimɓe sam kanko omo yiɗi noddude ɓeene jiiɗi noddede o noddi ɗumen ɓe gari ɓe jewtidi e ñalawma o so tawi ari nogas e jeenayyi mai a faami nden wonde Ablaye Wade dañata duuɓi temedere ɓe ƴeewa mawninde ñalawma o kala ko rondi kanko mawat hen ɓe hay mbuɗo ala ko mbaɗa hen dépense uji fof ko kanko rondi c'est à dire yooɓe mbaɗanmo mobilisation tan kanko ɗum woni ko sohli ko mobilisation o sohli mobilisation oɗon PDS naaɓe yo mbaɗ mobilisé coalition Diomaye président yo mbaɗ mobilisé joni noon e nder hen ɓe ƴeewa coalition Diomaye président o holno ɓe ɓeydorto sappitorade ɗum par ce que en nani hanki ɓe noddi oɗo goto e Diomaye président en o noddi Amadou Ba en parti muɗumen o noddi Barthélémy Dias en parti muɗumen o noddi Khalifa Sall en o noddi PDS naaɓe o noddi kala parti d' opposition gonɗo ɗo henne e nder leydi Sénégal kamɓe fof yooɓe gar ɓe jaada e coalition Diomaye président par ce que koye pré campagne ɓe goni pré campagne oɗon ko heblanade élection ngaji municipal uji paaɗi e 2027 heblanade élection ngaji présidentiel 2029 koye ɗum ɓe mbaddata kamɓe fof togara ekono so ballino Macky Sall so ballino ɗum kañum ma après wallanoɓe ga en togara Macky Sall min de ha ɗo mi heɓani hen kam ko haqiqa mete ɓe balla ha Macky Sall walla maɓe jaade Macky Sall walla ala kono min de ha ɗo mi jortaki ma président de la république Bassirou Diomaye Faye wadde déclaration muɗum tawde woni ɗumanaji ɗi ene keddi taw élection ngaji ɗi ene keddi taw mbaɗa jorti kanko Bassirou Diomaye Faye ma wat déclaration makko wadde soutenir candidature Macky Sall tene kadi o waɗano ɗum campagne ha wuula ɗum mbaɗa jorti ɗum par ce que en nani e rimuraji wonande ɗo henna e fin avril o Ousmane Sonko ko nattata wonde premier ministre ɗo henna e fin avril oɗo Ousmane Sonko ko nattata wonde premier ministre e ɗo joni o Bassirou Diomaye Faye woni koye peeje woni koye ƴewde holpoto lobtademo gouvernement o ministre uji ɗi won hen dariɓe guila e joni sa yi Ousmane girñitima hesɗitini yilirde Pastef wonko waɗi ɗum won eyyi so jiiɗi eɗen mbawi natirde ɗon ɗum kono ko Diomaye fonda tan coalition Diomaye fonda yawnude hen kalmi koye coalition Diomaye mbiyam ko coalition Diomaye ko kamɓe noddi opposition yoɓe gar ɓe janta e mabɓe ɓe jantodira e mabɓe noddandu nduɗon noon ko heblanade élection ngaji municipal uji 2027 e élection ngaji présidentiel 2029 ɗum rewi kamɓe coalition Diomaye président to darto ɓe gonno e ñalɗi ɓennuɗi woni samedi o e dimanche o ɓe darni toon hono yilirde diwaniyankore tawi ko coalition Diomaye président ɓe darni ɗum toon e ha joni heccanki ɓe gonno koto Fatick to en kañumne kadi toonne kadi ɓe darni toon yilirde nde hono no Diomaye wirunoɓe nde ɓe jeehi e assemblée mabɓe général mo mbanno King Fahd Palace Diomaye wi wonde ko terɗe coalition Diomaye président o yoɓe car ɗum partout e nder leydi Sénégal koye ɗum ɗen koyɗe ɓe goni e wadde ɗo joni koye ɗum ɓe goni e nder ndiɗon mbadi ko ɗum woni koɓe jahata Ousmane e nder hen kañum ene jogui fayre hoto jaggue muɗum keptet par ce que won yaaɓe
Ousmane won jagge makko wonnoɓe e nder Pastef ko yaaɓe gila e ministre uji ɗi ha e directeur généraux ji ɗi ha e ɗumanaji ɗi e ko heddi ko ɗo joni kanko Diomaye omono suptoro yimɓe Ousmane seeɗa tottanoɓe wonɗin poste uji responsabilité ji omo itta ɗumen o fuɗɗori koto banggue DG ji ɗi en koko ngabboyde fayi koto ministre uji ɗi kala ministre hande o mo yaadani makko signature makko wonno ko big bula o watta ɗon ko big boɗejo joomum ko ɗum ɗon woni ko gandanɗa hoore maɗa Ousmane Sonko kañum faayi ɗum alay saago ƴeewa jaggue keddiɗe holno nanguirta ɗumen woni Fadilou Keita en woni Ayib Daffé en woni heddiɓe holɓe nanɗa hen e nder yilirde Pastef holmo watti hen goɗɗo ko wona ɓeeɗo hen hoto Yacine Fall en gon mere gona Pastef naaɓe e woɗɓe nanɗon ɓe gandanɗa hono ko howi gonno hanki non oɗo poste uji ɗi no ɗi poti wona poste uji tati tan bureau makko politique o kanko Ousmane Sonko en tant que président cabinet président o ko nayo o ɓeydi hen tawti mum woni adjoint ji makko so tawi a ƴeewi to banggue secrétariat général o waɗi ko jeegomo to banggue communication o waɗi ko jeegomo hono noon kono noon won jaggue ɗe gandanɗa hoore maɗe ngala hen holko haaɗi ɓen wonde hen John Landa o andi jaggi muɗum eyyi noon andi ɓe sirlirta eyyi noon andi joguiɓe yimɓe sirru ala hande e aduna heede sasi mbi koɓe sirlirta less andi joganiɓe ɗum gartam joganiɓe ɗum ngaalu so tawi suymo usti ɓeydi garten e coalition Diomaye mo kalɗen nane dande mo holto tolni mboɗo yaagui noon Ismaïla won ko député Pastef de eyyi eyyi mboɗo yaagui mboɗo bismimo ɗum kanko e Papis Kome ne yaagui bismango coalition Diomaye président woni e jimmo kanko ɗumi Touré ma jaɓɓoɓe ɗo sallah halam ɗo jaaɓi joni to banggue coalition Diomaye denteɗe ɓe goni e wadde jalɗi ɓe goni e wadde ɗi ko pamɗa hen e coalition Diomaye mi haalnima mbi wonde kamɓe ɓe goni koye heblade heblanaɗe ɗum koye heblaɗa mi haalino ɗum ɗo henna mbimi wonde Bassirou Diomaye Faye hay goto wawa haddemo wonde candidat élection présidentielle 2029 hay goto wawa ko gonowo candidat 2029 Ousmane Sonko wonata candidat 2029 Ousmane Sonko wonata candidat saabu koɓe jiiɗi wadde ɗo henna ko Sénégal naaɓe hay goto yaadani hen woni Sénégal naaɓe jaadani hen ko waylude wonɗen kuule ha Ousmane wawa jeeyede ɗon ɗo sari haaɗi ɗum ɓe goni koye wadde forcing Djéjaïl hay ɓe goni koye wadde forcing o ko hutorade député ji ɗi ɓe jogui assemblée nationale ɓennina hon loi Ousmane yo won candidat alay saago 2029 ɗon kay yawtata ɗum woni ko mbimami ko mbimam wonde kamɓe koye ɗum woni koɓe jahata kanko Diomaye président mbimam wonde ko hay goto wawa haddemo wonde candidat élection ngaji 2029 sa yi ko yahata ɗo henna ko coalition mouvement ji ɗi koɓe goni e darnude koɓe goni e sosde e partout e nder leydi Sénégal ko pop ko heblanade ɗum ɗo heblanade gueɗe ɗiɗi heblanade élection ngaji municipal ɗum ko ƴewdel makko kanko Diomaye premier ɗuma makko taɓande makko arwanide haare makko e Ousmane Sonko caggal nde ɓe cirti taɓande makko arwaniri ko élection ngaji municipal uji 2027 mairie ji ɗi ko ɗon o ɓetata hoore makko so ummimo ɗon ɓe paya élection ngaji présidentiel kono ko mbimam ko Diomaye ko gonowo candidat Ousmane wonata candidat a jarama Allah andi ɗum ko yeeso meɗen no woni ko haalanani to banggue mewtel hay sawi luggiɗade no feewi ko Cheikh Oumar Anne e jande Vox Populi wonde yawde dande lande mumen dande men to banggue dawgol dande men to wonde opposition dande ko nandi hen kono kadi en jiiɓe ñanden to jumto en jetti Moussa Amadou Sarr e wondiɓe mabɓe e golle ɓe goni e wadde beele cikkuɗa ha joni Cheikh Oumar Anne wondiɓe mumen mbiyani Amadou Ba ne lelli jaɓɓal no ɓuuɓi seeɗa kayen jiiɗi ko wulnude ɓalli mumen eyyi aɗa andi dawru ko fati e politique kam so tawi jomum dillani tan yaɓɓete politique il faut dilla politique yiiɗa neɗɗo ɓuuɓɗo yiiɗa neɗɗo deeƴƴo Amadou Ba en noon ko technocrate uji Cheikh Oumar Anne en ko politicien ji ko hen neehi ko hen mawni kala ko dañi e gurdam muɗumen koye ɗum woni ko dañi kono noon eɗen paami haala Moussa Hamady Sarr haalanno en to banggue kamɓe parti mabɓe o noɓe mbiyatno ni jaam ak jeriñ mo Amadou Ba ardi o kamɓe koye mabɓe eɓe goyto ɗum wonde Amadou ene ɓuuɓi ene leeli kono wonko Amadou haalniɓe kadi ene famni wonande ko haalani ko Amadou famniɓe ko holɗum élection ngaji ko 2027 faya ko ɗo e duuɓi ɗiɗi famde e nder ɗo henna e duuɓi ɗiɗi so tawi a wi wonde aɗa fuɗɗo haare maɗa guila e joni ko namdi ko moyen alay saago a heblat mbanaji a heblat gayi
a heblat cofuji a heblat pasuji a heblat namdi ko moyen sa fuddima hen gila joni ene wawi sa renaki course o e judde hade ma yettade ɗo paaɗa ɗo sa renaki a lofoto walla daña caɗele ɗum noon fadde ha mbiyeɗa wonde keddoɗa ko ɗo henna e hitande hankkadi ko hen paaden taw so tawi a ummima tan ala darde rythme o ko goto wonata ko rutu wonnoon ɓe gandanɗa hoore maɗa jiiɗa ɗum jiiɗi kañumen tan ko so tawi gummima tan ko dille yo mbat guila e law Cheikh Oumar anen noon ɓalli ɗi ko guloji ɗum saabi min kam mi haɗaki ɗum tawi ko gonga mi nani han revue de titre o ni henna wonde kanko Cheikh Oumar Anne o wi wonde Amadou Ba golle muɗum ne leeli mi heeɗima seeɗa e haala Zahra Iyane Thiam ko yimɓe Amadou Ba dia wi wonde ko kañum heɓidaki ɗum on noon mo heɓidaki ɗum te kadi kañum ko tergal timmugal e nder jamma ak jeriñmo Amadou Ba oɗon so tawi wonde heɓidaki ɗum e Abou Gaye ne mba sikki tan wawata heɓidade won on no yino eyyi tawi ɗum woni o heɓidaki Babacar Fall invité mo haali ɗum eyyi wi koye vox populi eyyi artama kadi haalama hen joni joñantoon kam Amadou Ba haali no yiɗi yawde a haali sewma an yiɗi yawde koɓe kaali ko holemo gonɗuɗa to banggue politique saabu dawde guila law ala doole sa waddama dande no wawi beccima mbifa law wasde dowde law kadi addana dabɓe lawɓe ne yettoɗa taw koɓe ƴettano koɓe ƴetti haalani heddi ko politique boni balɗi an hol yendema hen eyyi kamɓe ɗiɗo fof min mbaɗa yaadi e mabɓe non goto ma fof yiyande mo mbaɗa yaadi hen aɗa andi holko waɗi ɗum no fata ala mi arani wono jiiɓi ala mi kaɓe jiiɓani wona ka namdi ɗum wona ka namdi ɗumi namdomi dalilam mi kadi namdomi gayni mbiɗa o wi ko wawa yata joni ko technocrate kañum wona ha sabi nagam non wona ni ko technocrate o wona ni question ko technocrate o kañum kam ko wi tan ko lofu ngu ene juuti ene heddi taw yoɓe pat taw rythme o soɓe gummima tan ko lawol gotol ɗum ɗon so jomum haali ɗum ene famni politique ñande yimɓe goto présidentiel ɓe meedi waji goto nappulu Jolf no hoɗi Yoff omo yiɗi wadde politique min goni zone A o ari o wimi joni goɗɗi wallede politique kono ha heddo duuɓi ɗiɗi mbimomi duuɓi joyyi ɗi ñande wota ha weeti campagne fuɗɗitima hetti ko campagne neɗɗo e neɗɗo e campagne konngol less e campagne goɗɗum kono kala jottoɗo haydo hitande wote politique ka kaweteɗo min mbiyami ko an widema ɗo wonde o kono togara kala nde élection ngaji jani gasi résultat ji dokka ma won parti joɗiɗo hitande a nanani ɗum kono campagne fuɗɗima holko waɗi ɗum hankkadi kañum dogdu muɗumen ko ɗo puɗɗoto ko ɗo wonno ɗuma muɗumen didol muɗumen cakkitingol donc so tawi gari ha didol cakkitingol ngol ha jettima ɗon gadiɗo yettade e didol ngol fof ko kañum nawirayi donc heddiɓe arɓe ɓe kañumen so tawi gari ha ɗon ɗo didol ɗo alay saago dartoto ƴewto ko fayi arde holno keblirtorto holno gummitorto hol peeje ɗe hol kesɗitingol peeje muɗumen ɗe mbaɗata donc ɗum ɗon alay saago wonata hen heddo noon won hen enen mbawi wiide wonde minen tawde min gari ha ɗo min jurnito min ƴeewa holko wonno perguitte amen holto min payi ɗum ene wawi lelde ɓe hen ene mbawi yawde kono noon wonɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa hay sinno tawi puppitima so tawi jeehi ha ɓoyi tan a nattata nande ɗumen hoto Bougane Gueye en goni hoto Khalifa Sall en goni wona ene goppi politique de nana mbaɗa politique muɗumen kono noon natti dillude dille ɗe dillanno e saaha nde ɓe paano e campagne de a jarama sinno ko an jogino parti Abou Gaye Alaji Abou Gaye pas Abou Gaye an jogino landa holko cuɓotoɗa cuɓotomi holɗum yawde seesa mbasa findegui law e umade law ko o Amadou Ba e sewma kala min mi yaara seesa a jarama gartane namdal cekkital temps o gasi ha laaɓi Mauritanie ne jogui candidature ko fate Franco Fodi te ko bandiraɗo debbo Pullo somi jumani Coumba Ba sonno Coumba Ba laamu Mauritanie ina yaade makko kono ɗemɗe kewɗe jalti mbi beele Mauritanie jeede Franco Fodi te ala ko ɗemgal sapore walla haalata français ɗan ɗemgal mum gendi holno ɗum jewɗa ɗum aɗa andi Mauritanie so tawi waɗi soutenir candidature muɗum ko hunde fonde wonde Mauritanie jeeya koye leyɗele jeeyaɗe e francophonie ko hen jeeya so tawi jeeyano ko hen neɗɗo muɗum wiyata ene wona candidate saka eɓe mbiya eɓe jaggirana ɗum heddi noon ko politique woni e nder hen hande o to banggue Mauritanie wonɓe gandanɗa hoore maɗa so tawi tan woni ko ɓaleɓe ene jaadi e laamu safalɓe tan ene jogui biyata kewɗe ɗe mbiyata ko biyata bonde tawi fotani wonde so tawi jaadani e safalɓe ɓe mante poɓɓane kelle
mbiya wonde ko kañumen goni kono Coumba Ba ko ɓiɗɗo Mauritanajo ko servuɗo e nder leydi Mauritanie joguinoɗo hen poste uji kewɗi tawi ko poste uji mawɗi tawi ko poste uji towɗi woni no ministre woni ha hande o so tawi wi wonde ene yiiɗi wonde secrétaire général de la francophonie laamu muɗum jaaɓi holko mettere hen goɗɗo e kadi ni ɓe mbanno ayi Sénégal nde Amadou Hott fo ɗo dirtuno ɗo Bad wona fo ɗo dirtuno koye Mauritanie candidat ɓurɗo wonde ɗuma ko Mauritanajo wonno oɗon Mauritanajo oɗon mo fo ɗo dirtuno wona ko président muɗum e hoore muɗum kañum dari waɗi campagne muɗum Amadou Hott hol nanguirande ɗum hay goto e ɓiɗɗo Sénégal najo nanguiranani ɗum ha Amadou Hott perti poste o ene wawi taw wona ɗum perdinimo poste o kono ɗum kam ene wawi jeeyede e sababuji ɗi joni noon holno wonirta Sénégal kala nde wiya tan poɗodiral kupti dingal ina woodi ɓiɗɗo Sénégal naji so tawi jeeyama hen tan laamu Sénégal yolbina weltindo famɗina seyfita bonnita ha jomum daña hen ko yiɗano dañde ko hewo gonɗen mbiɗen ewa sasi mo tan ne jeeya francophonie eyyi kono wawde darjinde ɗemgal Fraysi ɗum woni anniye mabɓe e pinal Fraysi e ganni Fraysi so tawi e dañde ngaluji mabɓe e wasas dañde ngaluji mabɓe kono so tawi ɗemgal hutortako ɗum so tawi ngaluji ɗi hutortako pinal mabɓe kamɓe Fraysi hutortako gandal mabɓe e coñce mabɓe beele ɗum ina yaadi Tokara min de ko gandumi ko Mauritanie ko république islamique ene jeeya e leyɗele Maghreb arabe ene jeeya e leyɗele francophonie koɗo hakkude ɗo lombi ene jeeya e nokkuji ɗiɗɗi fof heddi ko ɗemgal so tawi addama wiyama ngal ɗo ko ɗemgal laamuyankoel koko janguirte koko gollarte koko ɗumninte an koye leydi ndi jeeɗa nanguir hoore maɗa koye leydi ndi jeeɗa oya ko janggata ko janggu hono ɗum par ce que aɗa andi mi teskima waɗino saaha e Mauritanie won hewɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa nan gonno e laamu Mauritanie tawi jaari koto banggue arabisagal biyetegal ɗo henna ngal goni hen terɗe mawɗe goni hen jagge mawɗe e nder laamu Mauritanie kono noon hande o so tawi woni an min mi ƴeewi minen to amen ɗo henna tan e nder Brakna aɗa yiya sukaɓe nan ɗon ko ɓaleɓe tawa nde jeehi e kawguel foof baɗetengel taw koye ɗemɗe arab ɓe lappata ko ha muusa ɓe lappata ko ha muusa waɗi ɗum ko jomum ko jabde janggude nde an janggu ko mbiyeɗa janggu so tawi a janggani won jangguinoɓe ko janguinta ko heddi kono so tawi woni ko poste francophonie o kanko Coumba Ba o wi wonde ko candidat laamu makko gouvernement o foof rendi heedi caggal makko minnen holko ɗum mettatami hen no en kalani mettude toga non ko mettude woni hen de ala heɗe haalani ko mettude woni hen kaldumi ko wiide non wona an a haalani pour mettude an kalduɗa ko par ce que wonɗo nanɗa haala ka jimɓe wiide ko minen hoorama eyyi so wiyama hannde ko Zaïre ɓuri wonde leydi ɓuri wawde haalde français leyɗele goɗɗe ko leyɗele kurtoɗe ɗemngal Fraysi mbimi ko leydi no huutaki ɗemngal Fraysi so woni candidat francophonie te francophonie ari ko wallude ɗemngal e pinal Fraysi ina ɗeɓi anade seeɗa min yani hoto wonde yo jinga ɓe jinganmo yo won par ce que nafoore men Allah ne wawi tawa woni janggo Fraysi watta wonde ɗemngal kurtogal leydi Mauritanie ɗum wawi won far Mauritanie noon ko ɗemɗe tati ɓuuri toon wawde huutorede e laamu ngu ɗiɗi ɓuuri hen ɗumininde ɓuuri hen mawnude woni arabe o e Fraysi o ɗum woni ko laamu leydi Mauritanie hutorto Mauritanie hutorto ko arabe o e Fraysi o engele o seeɗa aroya kono ko arabe o e Fraysi o ko ɗum woni ko Mauritanie hutorto a jarama tawa yewtaminɗo yaaɗo yeeɓiyankoɓe ayawa Pile TV siftinden mbiɗen miñumen Papis Kome en jiiñande no jaɓɓima Aminata Touré o neldi en photoje ɗe to banggue coalition Diomaye président kanko Papis Kome ma tawi ɗo e plateau he Ismaïla honorable député Ismaïla Won député mo département Podor eɗen bismimo ɗo so tawi Allah lamɗo jaaɓi an jaɓɓotoɓe eyi haaɓe gara bisimilla mabɓe an jaɓɓotoɓe de bisimilla mabɓe bisimilla eyyi holko ngol mbaynoto eyyi ko jarnade bandiraɓe tan e wideɓe kadi en gari en mbaɗi no mbaɗannoɗen en cikki tan kadi maɓe dañi hen haysono ko seeɗa e cettukonal koɓe dañi famamuya ko ndenduɗen e mabɓe wasata kadi koɓe dañi hen ko gandanɗa hoore maɗa ko ɗum mettere pittali mabɓe eɗen jafnoɓe e nder hen e bani men debbo Binta Diallo mo ganduɗa hoore maɗa nan ɗo henna e foftere muɗum kanko joom galle makko e ummoriɓe toon to leydi Fraysi to Amérique ɓe gari ɗo henne ɓe jeehi ha Walalde ɓe jeehi ha Wocci ɓe juurima bandiraɓe fof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e nder leydi mabɓe e nder nokkuji mabɓe en beltanima mabɓe e garangal mabɓe ɗo en Togara gasi a laaɓi leɗo communication caméra ko Fatou Moussa Ndiaye en jettima jarnima on
falun monto o jibi jenantoɗa ka ko ɗo ka ten ha lawol ngol sallallah ɗo jaaɓi yewtere men noon alkamisa hono koɗo galle jaɓoto ko Alassane Mbaye Thiam ko ancien maire commune Bokilaji jeyaɗo Yacine Lakke ko professeur fannenke ko fate histoire jofnuɗo jangde mum e natgol ɓuuɗo ɓuwana e nder reedu Fouta Sénégal e Mauritanie jofnuɗo jangde mum to banggue histoire ummade Ndiadiane Ndiaye hayti Albouri Ndiaye ko wanno tote ha joni yang e to wiyete Jolof e nder hoore mum e fergoji bannoɗi nde Albouri Ndiaye foola to banggue laamu Faysé résistance kaptogol gasi 86 sambalaɓe wawa Tivaouane Lat Dior Mamadou Lamine Dramé foola e ko nandi hen woodi hen yaaɓe Fouta hay tulde to banggue kayayɗi woodi hen heddiɓe o jaɓɓima ko Abdoul Bocar Kane wonno jatigi makko wonnoɓe Fouta ɓe cawe Fouta won hen garti ga e yang heddiɓe ɓe ɓenni Albouri yawti ma yoyi ko toto leydi ɓeytedi leydi Niger ko ɗum jogoɗen haalde so Allah lamɗo jaaɓi bandaɓe ketto on jarama